الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عدد خلقك ورداء نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جارم ميدان إذن تتكو من الله as jaman tettotoɓe allah allah kam ganda jen fof tagi ɗum ha tiiɗi gila allah noon funkti asman fewni dow werti leydi ɓe daari hen ɗiɗi godi hen holon heure jamma tani ñalawma huuɗi dalil o ala fof ko wawi kewde kewani jamma tan kewo ñalawma wadde heure ɗiɗi godi ha إذا بقول وانك الله هاي لنا فين كوني من آية كلا نام نار ما بي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وانا بركو الله يدير الدنيا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة بركو الله يدير الدنيا وانا كنت يدور ده oɗo galle wiyete ko galle golle galle kedi wiyete galle jobti mata kucciɗen ɗo ganduɗa joni ko mata kucciɗen ɗo ko mbimi kucciɗen ɗo ko gadda joni hen gadda joni lowre wotere lowre adunde hen kucciɗen lowre adunde noon o cikke ganda joni nde ala gaɗalla kan jogui to gueɗa yonti hande jeunesse o faama ɗeɗo golle ɗe mbatton ɓe ganda ko mbatton ko wona pour onon ko pour diwan o foof dowri ndi e ndi caɗele e aduna no yarata ni caɗele ɓuuri hande won caɗele e aduna foof leydi ɗum ɓuuri won caɗele aduna te aduna rutti koye ndema e gaynaka saaha foof kodiomo kaali mum haala ɗum hen eɗen jogui on probléme te aduna o hande en jii ko heewi e Sénégal soit yaltu mais ma wonoyi eɓɓa ko no heewi te hande enen kureji men hande gaynaka haalnaki ɗum ladde moƴƴere ala kalanta wadde ko enen Allah waɗi yaltuɓe Allah rokki en eɗen jogui ɓe gandanɗa hoorema hande sikka kaali keɗenete eɗen poti tawtude ɗumen koko fonno ɗum ɗo ko fonno wonde ko ɓooyi mais alhamdulillah rabbil alamin haala pulaar kala ko yonti weeɓat hande noon ina wayno min mbaɗata mum remercier vraiment golle paydiɗe ɗe mbaɗɗon aduna foof hande yii jeeri nde président Macky Sall yetti Podor o wi jeeri Tatki jeeri ala fo wuro dañde ɗum ɗo vraiment wadde hande ɗum ɗo ko gonor mawɗo ɗum ɗo woten cal yo en cal ɗum ñif te wonno mbatten ɗum ñifat te en jii eɓe gandi ɗum heeɓe eɗen calmina maire de Aliou Gaye ardi bonnani e adjoint mu maire Amadou Seydou Diallo e groupe o fof e conseil ɗi fof vraiment mais neɗɗo fof longueur nokkuɗa koye hunoko ma ɓartiɗa enen pour gonen dowri ndi il faut keɓen koye men ɗum ɗon en kaala ɗum nane cuusen kadi haalde ɗum aduna o nan neɗɗo yo nan ganduɗa hoorema siko tawi kalami ko yeeso ma ka nani ɗum caggal ma ɗum mustama par ce que aɗa andimi haalen ɗum yeeso ma enen kala ko kalten toujours ko débat e kalten yeeso neɗɗo ko eko caggal ko ɗum tan kalten yeeso par ce que vision o ko goto jiɗɗen noon woni ɓuuri men iɗi foof jafto fewte yimɓe min e goɗɗo e goɗɗo foof ko vote mbaɗa votate gayet te hande pour keɓa hoorema e aduna pour keɓtiɗa woni homon il faut dañen carte électeur bulkinen Tatki ha ande ɗum ɗo kañum en golli ɗeɗo golle mais ɓuuren heew hayso nottima e dillere nde foof ga votat ka itti temedere capanɗe jeeɗiɗi fof ko ladde votat ɗum wawa men rokku doole il faut paamen on banggue vraiment ɗum kadi weltare no feewi noon par ce que on daari men hetti ko gueɗel
onon équipe gonɗuɓe Amadou Seydou Diallo onon fof il faut ko oɗo Amadou Mamadou Kande fotin taw président Macky Sall waɗi ɗum député so tawi o wawa toon jooɗade yo neɗɗo jooɗonoy ɗum toon te koko foti golle ɗe mbatton ɗe ala fof ministre ala Cheikh Oumar Anne ɓe wonɓe ɗo mbeɗa haal audio ji o liiri audio ji depuis nden ha joni meeɗa kam rutti audio par ce que kalmin ko waɗani ɗum arrangé min ɗum sa makko on sonno pa par ce que ɗum ina wawno wadde créé probléme doole hannde ɓadik président Macky Sall e woɓɓe woɓɓe ina waɗi ɗum hay goto tinano waɗin waɓɓe deman in namno hoɗo gonmi naggam ɓe paami on ɗum fittani haydara wadde feere andude neɗɗo ɗo woni aɗa yiiɗo ɗum elmendi walla gueɗe mbaɗi noon ɗum nawata en yeeso mais Cheikh Oumar Anne en heɓe fof vraiment eɓe golli toon golle pewɗe mais vraiment eɗen jiiɗi ko ɓuuri ɗon eɗen jiiɗi ko ɓuuri ɗon oɗon jinmi ko waɗe député bandiraɓe so tawi o wonani haydara en jahata te oɗo heddora ko temps Macky Sall seeɗa wadde yen mbatta ko foti jogade audience hakkude président haalan ɗum alano soddi commune min cogol avant commune député yo waɗi ɗum mbawen heɓde koye men neɗɗo darima assemblée nationale darina haala ma nani ma fina kala ko haali waɗete par ce que eɗen jogui ɗen doole eɗen jogui foof ɗum cohlu ɗen bandiraɓe yimɓe doole moon yo kawru yo en ballodir kadi vraiment jeunesse o yo rokke doole neɗɗo sina haala kadi yo heeɗ yo haala ko wullata koko woni te gueɗel gongel ngel dowri ndi mi haalata partout nan neɗɗo he men siko sowtima yeehi yo waɗa feere waɗa récupéré par ce que wonko cohluɗen enen hannde cohluɗen cohlani duko en cohlani haare cohlani haydara duko o ƴatto fof yo waɗ mais yen poɗtana hannda hen ko cohluɗen ko enen gandi ko cohluɗen jiɗɗen ko hannda hen noon après ƴeewen ko poɗɗen wadde ko woni gonga fof eɗen gandi ko wona gonga eɗen men président Macky Sall oɗo e onon groupe vraiment on mbaɗi golle payde yo heptin on heptini tawde heptini dowri ndi mbatton ɗeɗo golle ala ministére hannde nokkata jawɗele haalisaji 1 milliard walla 2 milliard taw wona haydara e muɗum mais ɓe mbatta oɗo mobilisation te onon jaggat hen mbaɗon onon fof ko wiyata Samba wiyata Demba onon jaggi hen hacci onon dokki ɗum doole ha yiiɗa wiide ART mais fedde ART nde hen woni gonga ART vraiment ko foti kanko woni doole pelle ɗe fof kanko foti ardade yimɓe ndew hen par ce que ART koko ɓooyi mi rewi histoire namnimi ART mais ƴewmi nden tawi mbeɗa woni booye wadde ɗum ɗo ko gonga wadde yimɓe yo mbaɗa feere gon gotum kadi onon autorité mbaɗe feere mbaɗon yimɓe sensibilisé jaran moɗon wadde yimɓe sensibilisé taw ko onon mbaɗata garonen yimɓe ɓe mbaɗon ɗumen orienté mbawa janande neɗɗo votoye banggueji mumen en tant que ɗum waɗa en dañta haydara te min gullo on haala ɗon miijoto seeɗa mo waso waɗoy orienté kartalam ngal ɗon taw ngal ɗon wonko hibno nafdema te kadi programme président koko change hannde maire ko doole rokkade hannde siki tawi ɗeɗo golle golli ɗon ɗe mbaɗɗon ko fof siki tawi on kewani maire o hannde ko probléme mawɗo adnata te en joolotte ken jooli ɗum watta men arrangé te oɗo régime ɗo tan mbawɗon wadde profité Macky Sall andi moɗon vraiment yo heptinmon yo tottumon fodde nde noon on jahat devant président Macky Sall tottumon fodde nde jimmi ko mbaɗɗa autorité Amadou hono wiyete Amadou Seydou Diallo mbaɗɗa député jafto on feewi kongol juuti mais koko wonno e ɓernam jafto on feewi weltare han feewi on bisnama han feewi te oɗon mbiya yon jaggu woto e goppe so yawti ɗum ko foydunut oɗo no janoɗen ɗo e ɗo no mbaɗirɗen ɗum ɗum ni ko hunde yuppude han feewi machallah ni no gardi ɗon yimɓe ɗiɗi yaade ni jeehe e terrain he ɓe liggi terrain o ganduɗa ha nde garɗen nde ɓe dañani hen caɗele ɗum ɗon ala ko ɗum fewde te ɗum ɗon woten jejjite ɗum wiyen gandu ɗum ɗon toujours eɗen continue eɗen mbaɗa noon hunde beele wooda ardiɓe jaaha ndewa terrain on juur noon jiyan o e foof mbawa wadde mobilisation ni taw on sigi woɓɓe gari tan timmitinat ɗum ɗum ɗon ko ɗum hunde wadde fayida han feewi comme ça ɗum aɗa hamɓe birani e woɓɓe jeeɗi tawinoɗo hunde wadde fayida han feewi woten jejji ɗum ɗon moƴƴere han feewi eyi so yawti ɗum ko lawol men fanaygol mi yarini haydara ko wattita hen oɗo maire Aliou Gueye oɗo hoore muɗum ko min hooram jiɗmi miijimi ko yoɗe jaggodira e muɗum yi andam ha ɗum ha ɗum ɗo yawta ha ɗum ɗo yawta to hedde élection ko heewani te komi jiiyaɗo min par ce que fof ɗum kaldo min ko jiimi bolol kaldu walla ko jiimi e nder wuuro en Tatki ko en tawi toon yimɓe feccoru
ne cikkirɗen ni en tawirani ɗon en tawi toon woɓɓe mbaɗi goni walare dañi kala sinaka sago mumen kala kam mbaɗɗen yo ubba ha laaɓa ko mbaɗanɗen ko fof yo bon wala wiyande ɓoyi ɓoyi haalede mbaɗa handala hoddiri tiɗi weltata hano fewi noon wala ɗum ko lawol ɓe tatti mumɓe tatti mbaɗen fanay caɗele mawɗe goni caɗele moɗɗe en jiino hen gummuɗon nde wayno jilo joginoɓe faade takki faade tottute eyyi mbe yinno yaade kono ko gandu kono wawi wonde foof kam yimɓe ɓe beltanama hano fewi yanoɓeɓe ɓe ñaganama kadi moƴƴere kadi neɗɗo kadi wuuro ma kadi so noddi tan poɗɗa ko notade Allah waɗi kadi machallah yimɓe notima hano fewi te kadi rewi lawol han ko toon ɓe mbaɗi kayitaji mumen joni yimɓe heewɓe joni jiiɗi ko électal kewgal yimɓe ne moƴƴi kono Hammady wi ni ko kaɗayne ko ñande hen ɓurata fayida kono kawko jiɗɗa e yiɗi fuu yiyata yimɓe ha heewi kono janggo e jaam ari kono Hammady mbawata wadde direct pour wa namnade wonde bawɗen yaade komi nandirɗen foof taw enen kalumi condition laaɓa taw ko heeɓa jaadina on kono ni joni ɓuri wonde yiyannam ko yo ɓe ɓuri wonde ɓuri wadde kayitaji oto e toon ɗum ɓuri wadde haare nde wonde mi suwa yaade hay nokku koye premier comment gonɗen il faut noon yimɓe mbawa yewtide hen haalde men ɓe yo kaal toujours no mbaɗa négocié kala hay tiɗɗo yo artire kala bawɗo ganduɗen o kam no wawi artire yo artu ganduɗa no waɗi fayida e jeunesse o kadi omo yette ha no fewi en musidma wini ɓe daari hen ha no fewi moɓɓe gardi sukaɓe ndi caggal mabɓe mbaɗi ha yo seeɗa tan jiɗumen haalde wono mi yahano mi weddoto hen seeɗa tan bandiraɓe on calminama hande kadi oɗo ñalawma nder oɗo galle wona ngol ɗo tan fuɗɗi enen hawridde réunion koreji men jeerinaɓe na ngol ɗo fuɗɗi te ni yettani sababu yettata Allah min addimi oɗo galle pour réunion ko Boubacar Djiby Louwade e probléme fana ñanden puɗɗimi joddade o jemma hono ponnoɗen sikki en yimɓe joyi ene jokki ha joni hunde noon so ɓooyi juuti tan mataw tawta gongen hen koko pullo fuu to wino koko weeli warata tawi ɗuuɗani min de Macky Sall inni nde Tatki inni jeeri sonno ko weeli waratnamo ummatanoko ɗo ɗo jooɗi kono noon ko weeli warata vraiment mbeɗa welti no feewi no feewi no feewi nde wonno ko ɗum haare yimɓe ɓe yettude noon équipe taareɗo o Amadou Saydou somi limi mi timminta eɗen gandodiri enen fof goto men fof heeli helande mum ko ɗum ɓuuri waɗa fayida ɓuuri fayida goto fof sikkaka hoore mum ligganto haadimi arde sukaɓe wadde noon weltare waɗi kala ko waɗi hen perguiɗɗo honno no musidɗam o e wini ƴeewen ɗum goncen kono heɗen gandi feewi heddi tan ko woncude wadde jiɗmi wiide mi anda ken rentoɓe jiiloyɗen gueɗal ɗo mami nam ɗum Amadou Saydou wollo mi anda en dentot gueɗal jiiloyɗen laamu ɗeɗo gueɗe ɗiɗi cekkimi ndenten jiiloyɗen gueɗal hono no dow bay wiiri ɗum ni walla ndenten jiiloyɗen laamu ɗeɗo gueɗe ɗiɗi cekki men wadde jomumen ɓay sen cekki men enen en doganani ceeral doganɗen tan ko yen dentude tamadiren gonen sayre wotere gonen tamande wotere ɗum koko hunde wande fayida ko ɗum hunde kadi timmude sukaɓeɓe Allah jarama on jarama rewɓe ɓe mi nani yere Dore Mamadou Paté jaari ƴawde ngal wi soko famɗata ha guete yala fof korko pamɗo korko noon ene hangue wadde noon mi yii darde mon mi yii golle mon kadi réunion kadi mbo kawrinmi tawi sukaɓe gaari ha heewi ko weltaram par ce que koko hortete jaaɓe wonde almuɓe jaaɓe hettade jaaɓe jogade needi jaga ɗon joɓade onon mbi discipline sikon mbaɗi ɗum tan on jante ɓeɗo gendiyankoɓe on jaaha aɗani gendiyankoɓe ko neɗɗen wona gendiyanke taw ko gendiyanke ɗemɗiyanke aɗan tijjani anen wiye ko gendiyanke kono ittidani ko gendiyanke ɗemɗiyanke saɗi ko wonte gendiyanke ƴiƴam
ɗum ina hitti weeɓaani wonde ngendiyanke ƴiiƴam ina hitti par ce que jarnatma ko kaso e kasanka ɗo rarement jiya neɗɗo yottoɗo ɗon saabu wuro mum saabu leydi mum mbeɗa hutoro konngol gotol Amadou Saydou wi ko Allah wi noon o wi nokku walla leñol ko toɓɓe ɗiɗi tan nde ɗum ƴiƴam ma warñede ma sukon feejingol haaldene weldam ni ɗeɓani wonde kono oye waaji ɗeɓani wonde ko naalanke kono mi tongan mon ngol tan leñol walla lesdi ko toɓɓe tan ɗiɗi nde ƴiƴam ma warñede ma ɓirta warñede ma picca ma ɗum jaranma ƴiƴam ma ɗo fo yahar sona ɗum yahata way son gonde ɓeɗo Seydi Amadou en on gonde ɓeɗo en gonde ɗum ɗo ɓeɗo worɓe mawɓe ɗo yete oɗo ceernaji min puɗɗi haalde politique pour yoɓe ummoɓe mbaɗa politique galle oɗo mbe sikki yembol Ousmane Abou ɗo min puɗɗi mbima tokor umme son ummaki jeeri ndi tampat son umma jeeri ndi hutorete son umma jeeri ndi naftorete taw haalatar ko nafat hoɗo Djiby Sore en hoɗo Saydou Sore en hoɗo ko gaye mumen a baali mumen a nayi mumen ñamateno ko gaye mumen innatno ɗumen mbaɗnatno ɗumen gentel nawatno ɗumen suudu funnaki wadde min jiɗmi wi yon tam jeeri ndi ono sukaɓe a teeɗi dokkondi fodde hen keɓon fodde mum par ce que en meeɗa jooɗade ma président yalto hunduko mum wiya Tatki wiya jeeri ɗum on gollima ɗum ha ɗum yetti mum koko renate takat ɗum renede noon goo ko neɗɗagal takat ɗum rene ko ndimago takat ɗum renede ko fayidagal yedde hoore mum wadde jiɗmi wiide mi tongo tan nde wonno waktu wona labsere en fooɗa en ɗirto mi tongo ɗo yette kay weltaram mawni ne feewi en kumpodira min o min kumpodira jemmo ñalo kadi mbeɗa ko mbinomi ko ha joni ñande boto men batta ndeɗo galle Seydi Amadou mbeɗa démarche ngamo jooɗɗo président e sengal mbawru waɗa neɗɗo noon waɗat kadi koɗo doole poti sokomi yeehi kadi tan wi doole poti mami artu wi ɗum ko ɗo doole poti mi haalti hen Samba Diobel ko wona goo mi haalti neɗɗo goɗɗo kadi ɓadiɗo président Allah waɗi hunde fof ne waɗa sababu nde ummi nde Fouta ene yiiloɗo taari tawi mbeɗa wone hôtel Godda keɓtin ɗum mbi ɗum arnade nduɗo suudu kebloɗa ɗo o hefli a hantini min kaldi haala Amadou Saydou te kadi ko conseil spécial président ene wiye Elimane Ba mbeɗen jogui ɗo en coordonné ji mum fof wadde jiɗmi wiide kala ko mbawɗen darade yen dar ko ɓuri ɗum tedde woten ngoppu ay sa wi goddol tiggo gueɗe ɗiɗi tawanma ɗo sa tawani ɗon maaji tan sa tawani ɗon hunde tan hunde tawma ɗo hande jeeri tame goddol ɗum noon jiɗmi ko jaggadiron rewɓe ɓe e worɓe ɓe sukaɓe ɓe keede kadi onon alɗuɓɓe kadi wote goppide hen kadi neɗɗo kala ko jogui yo waɗ hen wote goppide hen Amadou Saydou wote goppide hen Seydi Amadou wote goppide hen ceerno wote goppide kala ko neɗɗo jogui yo waɗe ɗeɗo ñalade hoɗo jaale multimilliardaire nde ñalade e caggi luggere golol wonde jali 1000 milliards wonde jali 1000 milliards kala ko neɗɗo wawi seeɗa janggo jamma heddo hono janggoɓe mbiya l'annale de l'histoire noon wiyete hen oɗon janggoɓe hoɗo gonɗo ma heddo corfi e nder histoire ɗum ɗo politiquement hay goto wonta ɗum yejjid ñalade mo luggere golom nde personne wontade yejjid ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama ko ɗo tan to ganmi ko weltaram tan foti ɗum e nder mbaɗanɗen ko enen en luyanɗo tuuji dem dik ƴoogɗen Dakar walla ƴoogɗen Kaolack gadduɗen non wonɓe Takki tawɗen ɗon ɓe wonɓe Saloum eɗen mbawno ɗumen addoyde onen gaddi hen wonɓe Takki tawɗen ɗon ne jara ndiyam mbal ɓen tan nawɗen ɗum tagi hannde wadde woten kul hannde jooɗade eɗen namno gueɗal eɗen namno lawol woten kul namno gueɗal namnade lawol hannde wonɗen Dakar hoto mbiye kultami woto tan watta Takki aɗa wawi wasfuto mbaɗa Takki par ce que fichier électoral sans compte limite wiyete Takki waɗe ko temedere neɗɗo seɗa wela mbaso wuto no foof joɗɗon ɗo gila yawma soyda hay goɗɗo kono woni fichier électoral Takki tan ma yet Takki ne waɗi peuple ma yimɓe mo limi yimɓe limete fichier électoral kono wona yimɓe arde autoji so fichier électoral udditama Takki yama
wiyam Tatki jogue 1000 personnes woni wala jogue carte d'identité woni adresse Tatki ɗum e watta Tatki non pour limorde nde yaha jeeyi hen yaha jeeya Takkinaɓe e ka woni ga no mbaɗɗa ga miite a wi hoorema Takkinaɓe kono wona Takkinaɓe administrativement wona Takkinaɓe ɗum tagi hannde onon surtout sukaɓe kala mo gonɗuɗo e mawɓe kala mo gonɗuɗo sukaɓe mon e sohnaɓe e fof hanɗo tolniɗo fof yo mbendu Tatki yo mbendu Tatki fof so mbaɗa mbasmo to yo mbendu Tatki l' essentiel yoɓe konti yoɓe konti ken goniɓe ɗe ndendenan ɓutude ko sinno ndungu otoji men keƴta woɗa tawi ko Tatki ummi e bureau woto sikon est ce que mission waɗata mi anda wonɓe kuppantu kono ɓeɗo Amadou Bacca windi kam ina mi laaɓi no juuɗam ni 400 ɓiɓɓe Takkinaji ina wota Koungheul chaque année chaque élection beele mission waɗata yaade ɓen ɗon kalda mumen mbahlide bindol mumen nawata dariɓe hannde lan yoltude hujjaji mumen wallahi kamɓe jari won min jettimoɗon onon heblunoɓe amen ɓeɗo mbiɗon amen yomin ngar min dawlu yo moɗon Youssou Diallo Saydou wiyete Saydou Oumar Sow ko min e Hammed Biram minen ɓeɗo tarde kewɗuɗen mbiɗo yomin dawlu yo moɗon ko ɓuri ko hen hewde min tawi ko liggama ɓe liggarima ɗum haqqillaji ɓe liggarima ɗum peeje ɓe liggarima ɗum kadi koye nder nokku he kadi ɓe jeeya ɓe kolli kadi yidde maɓɓe hanki e heccani nde ɓe jinno Amadou Seydi hande ɓuuri hen heɓrade wonna wibo mayla yusina hande ɓandu jam hande hay woɗi takkum ɗo donc gande kam koye gongonɗen Samba Keccel noddi kam de Conakry o yeewi affaire o waɗi men félicité yaanoɓe fof donc c'est positif min kam ka président kala ka organisation kala en tout cas kala dal ko organisation vraiment sino notamment hande min kam haalam fof mata waɗat accès koye sukaɓeɓe les jeunes mention spéciale vraiment cukalel ko tagɗi mi yiɗede kay tottat leader mum doole kay waɗat kay hollat leader mum doole hay so andi tan wonat mais il faut kollon leader moɗon oɗon même ɗum fo même moɗon no mbaɗɗon ñanden ni ko acte politique hay soko malantinde hay so woni malantinde mais acte politique hande ko jarɗene Aliou Gaye fof ko politique o jogui staff mum enen jogui staff meɗen hande sabu haalde ma o ƴeewno arde men sabu aussi neɗɗo totta fof ƴetta fof vraiment je suis très content mais il faut ɓeydon golle ɗe noon Boubacar Sile heccaki noddi kam ɗo et Seydou Koɗo on ngal Seydou Koɗo heccaki kalmi ma toon gottiɓe o wimo o tini organisation o yeewi ɗum mataw kala o haalnama dal o wi hande sino sellun hande kala ɓe jaaɗen ma o yaade meɗen kono Allah waɗi o ɓurani selde no feewi o wi noon Amadou Seydou ya ɓeydi jaggude mataw eɓe kala mo wawa yo wallu mon wallu men e ñaagade Allah e duwaw o wi eɓeni hen saabu ko jahanton ko foof ko yo Tatki yo jeeri ɓamto ar mbaɗen jaltone gaskoñ mon koye Haruna Gala ko ɗum ɗo o wiyanno enen fayidi ɗe tan garanede mbaɗa galan qilan galan so neɗɗo felliti wat politique noon ko heewi a joñat ɗum toon ɗum ɓuri woni hoore rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe il faut poɗon ɓe ɓe naata e nder ɓeɗe wa min ka Mamadou Abou woni kaw wona ka Ousmane woni kaw il faut poɗon sukaɓe rewɓe e worɓe ɓe ala sal sala wi kulol Allah ko ɗo wona juutde kurusal walla goɗɗum wadde il faut poɗen goto fof anda ko noddiri sukaɓe ko noddiri rewɓe koko liggota en ko noddiri ɗen ɗumen ko kamɓe ballata meɗen ko heddi ko jiɗmi haalde ko koko Allah wiyata ko
won ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu ɗum joni woni ko Cheikh Oumar haali ko rimoruji min tawi toon ɗi alay sago wawa wadde no waɗi ni min nani guila emin mbeɗɗo départ ko yimɓe mon cortama yimɓe mon nawama ha laaɓi nawama to nawama ka nana kaɗo haala noon itta contima totta woɓɓe anda il faut waɗa no waɗi ni mbeɗa wawi wiide ko kaari ko ɓinguel kaari ko baɗum kaari ari ha yettita emin dari min e makko tottan wutti woodi garɗo wi ɗum he an a jeyaka o tandas to jeyɗa o ƴeewi to ƴeewga kam sogo debbo Mamadou Mori to yi an o ɓuuri jiddude so ɗum ɗo waɗi ko min mbeɗa wawi ɗum wadde ko eyyi ko heddi ko woto en cikkodirat ayni jottiɗen fanayde mi anda soɗon mbatti hakkillaji men tawɗen toon ko tande suuji ɗiɗi ɓeene keedi banggue worgal mbiye kan woɓɓe ne goni ga e mairie ne mbiya ɗo ko minen jeeyi ɗo ko minen jeeyi ay ɓeeɗo ɗiɗi ne kaɓa enen en ganda garɗen makkoñiɗen nder heen cikkaleɗen ma taw ɓeeɗo ko añɓe min ɓeeko añɓe meɗen deke kamɓe ɓuuri añodirde won gomel guutel garguel yolti nder wiyanno ɓe ko minen jeeyi woni heɓɓo yinoɓe men ɓe jinno enen sen gari nattine nder mumen moɗa men hen Allah waɗi enen mbaɗɗen ko mbaɗɗen ko aɗa andi saɗa bosa ngaari tawde ko ɓiɓɓe fulɓe kam saɗa waɗa ɗo exemple dokkatako ngaari mbasa rokkude lingu aɗa jaggude Allah ɗo ɓuuri walla daande kono bosowo ngaari ganduɗo fof jaggat koye laaci no fammi kono sa liɓi tan talnoto sa accitana koyɗe caggal ɗe daari goni dow koyɗe yeeso ɗe ni sa gattu tan ngaari diri waɗema enen ko ɗum mbaɗɗen mbirtiɗen wuuro ngo eɗen gulla jewtiɗen ha to gartuɗen ka calɗen natde maɓɓe daari ɗen to ɗe daari ɗen ɗo ɓeene mbiyan président yiyata de président darata ko ɗo Allah walli min président ari dari dañƴen ko cohluno ɗen ko heddi koko mbatten mi haalino nane sukaɓe men ɓeeɗo poɗɗen e rewɓe ɓe ko oɗo Amadou Kal haali ko noon min de mbeɗa yaadi hen koreji men Saloum naɓe ɓe koreji men Jolof naɓe ɓe mbaɗi yimɓe campagne gaddu yimɓe min de mi ala oto kono somi noddama mi tottama jaaba min yalti volontaire yaade toon mbeɗa anda toon mbeɗa wowi hade mi arde ɗo toon ɓuuri mi ande min kam mbiɗen yalti volontaire pour yaade pooɗen ɓe toon gara jalta e meɗen tawa noon en iddirima ɗo e Dakar onon wonɓe ɗo ɓe enen wonɓe ɗo ɓe surtout mbaɗe feere mbiɗen ɓesguji men binde sukaɓe men bindi Tatki ko ɗum rokkata meɗen doole. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ngir lan confiance bi ngeen am ci man ba di ma jox organisation bu rëyee noonu nul n'est parfait nag dans la vie. Je vais vous expliquer lan moo tax keroog ba ñu demee Tatki ñun Tatki ñu am nañ fa 2 jours tiset yi ak mbubb yi nekk ci biir oto parce que booba temps ñun bu ñu egsee Tatki information yi dafa bari woon ba nga xamante ni ki ma dendaloon sax wóoruma ni bu ma ko joxee tiset man bu subaa dina yëg ci sama oto c'est ça il y avait beaucoup de rumeurs ki ma dendaloon biñ koy wax góob ma ne woon ni bu ma ko joxee tiset moom suba dina ñëw yéeg ci sama oto moo tax ñu def système boobu ne dañuy dem ba génn Tatki ba mu leeral ni kii yéeg na ci sunu oto ñu doog koo joxe te dañ ko bëggoon a joxe ci discipline parce que on devait confectionner 500 tiset 30 Lacoste ak mbubu jigéen ñi ça fait que demoon na ba doon 198 kon bu ñëpp toogoon rek dinañ ko joxe loolu moo waral bi ñu essayé ci dëkk bi ñëw nañ fa 2 jours te tisi yaa ngi foofu bi ñuy réunion ñun tisi yaa ngi foofu boobu essayé ku le boobu bu ma ko waxoon mën naa ko joxe mais booba temps information yi ñu fa fekk bari na ba nga xamante ni yow ki nga àndal sax dootoo ko wóolu pour jox ko sa mbubb suba nga gis ko mu yëg feneen doo ko mën a dara doo ni suñuy mbubb est-ce que tu as vu loolu moo taxoon ñu réservé ko nga bi ñu demee liggéey gorom bi fekk parti Macky Sall bi jox nañu 386 mètres 12 de maanaam 16 tissus yu weex bi ma demee liggéey gorom bi nit ñi bi ñuy añ man añuma dama doon recruter di xool ñan ñoo amul ci tissu yi te yow mën nga ma témoin fekk nga ma ci àll bi may dagg tissu ba ma xëyee dimanche dama ànd ak Pa Samba Ndiire ñu dem liiree léeriel afo non c'est-à-dire que kaye bi ma doon bind affaire sax dama ko fàtte ci oto bi maanaam ko amul woon rek wër naa la ganni na sax yónnee naa leen ba ci suusaan ak ñooñu ñëpp ba ci biir Tatki jigéen ñafane yëpp jox naa leen ci tissu yu weex kon loolu moo doon maire bi jour ban fa eggee dem ba ci ñoom ku ci nekk ñu dem fa nga dëkk jox la ko loolu mënoon nañ ko parce que ñu ngeeg oto bi loolu moo gënoon a sedd ci ñun mais Amadou
Djibsi, président amical des élèves étudiants ressortissants de Tatki. Tatki étudiant Tatki m'a délégué pour répondre aux besoins. Mon syndicaliste, je peux dire, Kalbadat président syndicaliste, bon, je suis affaire politique et c'est parce que min noté en avru manquement il faut aller équiper quoi en matière de sonorisation surtout parce que politique la communication est importante parce que tay be jimen ha be ngani eden jogi yimbe ko sonorisation mais non e manki yara boy tay en dum min jidi sonorisation ngan do hore ma ay jodi sinik sagamen dal min yimbe nay sonorisation mo ngan do ma leer sonorisation timmo leer da ngana da hore ma problème quoi parce que en politique a wopptatana hunde yonde tan jaha walla jaha sur le terrain ɗum fof guila avant watte quoi comme ça y a sensibilisation joni aɗani kalɗo ko affaire liste électorale en ɗiɗo wona ɓe ganda haydara so dañi sonorisation yimɓe fof mbawi tourni gurɗe fof ina kalani yimɓe mbindo liste électorale uji en sensibilisation aussi kadi yaaro noon kadi yimɓe ganda kadi cérémonie sine woota yimɓe tintina à l'avant quoi mbawa préparer aussi parce que wat important yimɓe min jii woni toon fof yimɓe min gandi affaire sonorisation minen aussi hay elweɓe aussi hay cohli wat cérémonie aussi hay somin cohli wat des conférence walla ɗum afri min dañca ɗumin mbaɗi kadi aussi Tatki par ce que minen somin jiiɗi wat conférence walla Tatki min gadda ɗum parce que amical des élèves étudiants ressortissants de Tatki wiya peut être no yimɓe joɗade activité mais activité ɓuurawo mawno ko Tatki min jiɗa ɗum wadde quoi tellement sensibilisation fof hunde fof hawru yimɓe ganda nafoore élève yimɓe ganda nafoore étudiant eyyi ɗum ɗon kam bacce ɗum kalano affaire politique quoi bon mbiyan noon aussi kadi dans le cadre des étudiants quoi onon fof min jettimon on leader uji Tatki ɗi min mbawi wiide min ngala hay goto onon tan min jogui aussi somin dañi caɗele onon tan min mbawi hollide en premier lieu onon sa dañi probléme kam bandiɗo ɗo haalana parani ɗoɗo haala aussi min gari ɗorani i duuɓi fof min jogui probléme uji logement ji min kalinimon ɗo ha tottuɗa min waɗi fayida ganduɗa hoore ma ko min mbawi hen dañde chambre uji ganduɗa ma worɓe e rewɓe ɗum ɗo fof yeeso moon onon fof ɗon tawa en mbiyatno aussi kadi yon ɓeydi wallude kadi étudiant ji kadi ɓeɗon walluɓe men par ce que étudiant wona affaire tokoso étudiant ko affaire mawɗo hay université dilli beele wuuro ngo fof anda sénégal fof anda dilli hayso grève waɗi toon ta il suffit ganda ma anda fof uste kaaje ɗen eyyi ɗum kam ɓeɗen kaaƴe kam enen hen jeeya par ce que sa yeddaki ka dole koye doléance ɓuuri mawɗi jeeya quoi eyyi hen jeeya quoi bon gueɗel gonguel nguel étudiant ɗi nelno kam quoi par ce que yimɓe goni koye phase finale la codification manam délai min dokkono oɗo yitimmi ko gasi yimɓe hay ɗon gonno hanndi ɓen pugge université kam ne wawa won toon tan éternellement temporaire matan gonta durée o 1 an hay sa soodi walla sa ɗum 1 an mais emin jinno aussi kadi yimɓe ɓeyde hébergement ji goɗɗi ganduɗa hoorema que ce soit noon wawi won appartement wawi wonde foof par ce que université chambre c'est temporaire a wonat toon ha instant ganduɗa hoorema ɓurɗa waw sohlude ɓurɗa waw janggude walla jaltinɗa hen aussi ne haaɗni sa yettinama ganduɗa hoorema a anda doole he ngalaɗo koreji mbawa aussi kadi hay joguiɗo koreji men goɗɗi banlieue a wawi immaɗa passe ni fo aɗa yettoyo dans des conditions très difficiles te aussi yimɓe payi ko ndungu université en tardi yimɓe ɗum wawi boom joni programme uji joni fuɗɗo par ce que affaire o tardement so li rafi o tardini étudiant ɗi tardi université ɗum waɗa fotini tawno hande yimɓe fof mbaɗi 2e semestre hande won uddutoɓe hande ɓe uddutoɓe aussi campus ma yaha ɓooy uddat te so uddi kadi ɓen ɗo kadi ils sont obligés kadi dutto ɗo gonno to te ɗum muuse poos ɗum muuse tampere aussi étudiant wattinani ɗum ko coono o ko ramata debbo mo Tatki on calminama no feewi on beldama du'aw on torama du'aw eyyi min puɗɗortomi koye élection locale o eyyi en mbaɗino programme en mbaɗino iɗiɗen wadde réunion o gasi on mbaɗi programme jaɗon Tatki
woodi idiiɓe woodi rewɓe heen mawnam hamme biram haaji jooni noon programme moɗon waɗi réussir yooɗi feewi no haali e heewi min wonko nganndumi eeyi jooni noon enen jogiɗen ko peeje ɗiɗi heen feere wootere mbiɗen ko eɗen jiɗi walleede keɓen koye men te élection local o heddiɗo lebbi jeegom walla taw timmoye walla eɗen jiɗi gañen liɓeede ballen Aliou Gaye jottoɗen ɗo jooɗen ɓen wona noon mbiɗo heddi ɗiɗi fof mbaddaten Aliou Gaye en jaggata tiiɗen goppata ko mbaddaten pour heɓde koye men ko gonen e hiilaaji ñaagɗen Allah dañi sen dañi teɗinen Aliou Gaye dostoɗen seeɗa yiɗande hoore wona añande banndum sen dañani enen fof mballen Aliou Gaye eeyi refti heen ko seɗen ceeka jeeri ndi eɗen njaha eɗen nganndi ɓurɓe anndude jeeri kala jahoowo ina yaha e gure hee ina foti wallude Amadou Saydou Diallo eɗen jiɗi heɓde commune meeɗen kala ko yaltinaani feccere jahoowo o yo nawo siko yehii yo tottu ɓe anndi ɓe goɗɗo so yehii ngoye wuro yo waɗ noon goɗɗo so yehii ngoye wuro waɗ noon alaa sago yimɓe peccoo eeyi sabu kala jahat ɓe njehii ngooga wuro tan ɓe yo njaha ngooga wuro yo yimɓe pecca haala ko wona gooto oya kaalɗon bummooji ɗum kaalton feddude kaalɗon jaaccooyi ko ɗum kaalton duuno ko kaalɗon duuno ɗum kaalton solbaaɗe ɗum kaalton jullaare ɗum kaalton beeli kelle ɗum kaalton beeli samba eggude ɗum kaalton ganen ɗum kaalton lumbiyooro yo haala won gooto kono hatta fof noon gooto fof yo rew baŋnge muɗum jokka golle muɗum enen sen kaltiti noon enen fof ndendinen kadi ngartiren e koye men ko tanam o haali ko jallinaaji o gila ñande mbaɗɗon programme gasi mi neldi ɗum jallinaaɓe mi waɗi ɗumen expliqué ha gasi mi nayi ɗo e portable mi neldi ɗumen mi haalni ɗumen gila rawane mbiɗen haalani ɗumen affaire Tatki jalli e Tatki ko gootum jooni noon suusaan kam oɗon nganndi en jehi en jahtoto fof en jehi eɗeni jaɓɓe eɗeni suɗɗon ɗa eɗeni lumbiyooro eɗeni teskere eɗeni duunoɓɓe eɗeni solbaaɗe eɗeni weelon kelle eɗeni gannarel eɗeni haa feccere meɗen ɗo ngannduɗen ɗo ɓe ummi e te en poti men tawtude haa yetti mbalka weedo haa e mbalka nayi ɗum noon siko yimɓe no ummen ta gooto wona mi ari ɗo e heure yoni mi dogii mi yehi ɓe ngaha 10 heures jam ɓe njaha 1 heure jam alaa yimɓe peccoto mbaɗa programme naata e gure hee te ɗo neɗɗo wawi yahde fof yo anndu kam yimɓe ɓe keewi ko fof yo mbaɗ feere kadi yimɓe ngona wootooɓe yo lijjit kayitaji gootirɗi gila jooni gooto fof yo anndu koko wootata siki en ngootani en dañata haydara alaa sago gooten enen noon wonɓe ɗo e Dakar enen jiɓinɗen ɗo eko paggiɗen ɗo fof yo waɗe liste hee enen fof ngannden haala men ko gooto ken takkinen eeyi ko ɗum kaalnami ñaññen fof mbeɗa wonde Aissata Tall Sall kañum jogii ko parti osé l'avenir Fouta mbeɗa wonde mumen mbeɗa anndi ɗumen mbeɗa haala ɗumen kaala haala te heɓe ndari heen kadi onon fof kadi waɗa nganndon ñande ɗe ngari eɓe mbaɗa batu alaa e mon mo gaccani onon fof ko on aro tawton ɗum batu sabu makki ɗiɗi fof min kam ko départ mbeɗa waasi wondude temps no kaldirton temps ni minute gooto mbiɗon yon kaal probléme jeeri wona Tatki tan jeeri noon oɗon nganndi 91% e commune Fanaye ɗum ɗo on jaga on ƴettat pellital mum jogoɗon muñal waawde muñde gonen ɗo à 3 heures du matin nomin mbaɗata batuuji ɗi walla haa weeta kamɓe Birame walla Cheikh Oumar acca kam fen ina anndi nomin liggorto e terrain o jaranan mon noon mais yen gonɗo joni goto fof wi koko hiiri ya rutto e golle mum ɗum wona fewdata wonde affaire koko waɗi compliqué si waɗi compliqué noon il faut ko jañen ɓerɗe mbawen jooɗade keɗodiren tongen ko tongeten ko c'est en tant que président de séance ƴeewa ko ɓuuri hen wadde nafoore ko mbaɗa ɗum noté waɗa suivi ɓuuri hen heewde ko réunion men ala suivi
haale tan après goto fof ya lawol mum te c'est pas normal en poti yawtude on ɗon niveau informel o en mbaɗa feere usten ɗum hanti ƴeewen juɓɓuɗi ɓurni fewde gabbaden heen wona ɗum ko mi yettitirin koɓe fof surtout tawmi toon ɗe goto fof darima darde nde fonno darade e la jeunesse ɗummino ɗo yaade amadou portable e jeunesse ummino ɗo yaade amadou darima darde nde foti darade nde machallah heddi ko kadi oɗon kaala haala local ko presque koko yetti hunde yettima noon foti ko waɗede préparé idi fof pour min ɗiɗo réunion ji hanti à partir d' aujourd'hui so tawi on jaaɓi holɗo on pamri hon noon fotani hanti wonde réunion ji goɗɗodir fotani wonde ko woɗɗodir saabu hanti koye peeje gonaten ko wona ɗum ko on ñandeta en jeehi machallah heddi ko noon pour min en cuwa dañde haydara taw malgré réussite o ko tekkere tan en cuwa dañde hay ko ndoni ɗen ko en cuwa ɗum dañde goto fof yo jagguir noon so jaggiri noon tan ma goto fof ɓeyde wadde effort pour affaire o yaara yeeso heddi ko noon saji fof yimɓe jeeyi commune c'est bien par ce que ɗon gonɗen ɗo il est temps ko keɓen koye men ɓayden paami ko yahate ko en jangguid guila indépendance ha joni foti hanti eɗen jogono koye men arsukaji men ɗum c'est très bien ko waɗat ɗum ko noon est ce que eɗen dilla hen parce que de passage je félicite l'autre là Jeri TV woni Moussa e carte commune mo dessinate pour Jeri ndi est ce que en periƴƴe toujours goto ƴetten temps men walla délégation men mbiɗen yen mbaɗa sillonné Jeri ndi ɗo cohluɗen commune o rewa délimitation commune o jaran men yaade Windisiré jaran men yaade beeli gonaji ainsi de suite e guure goɗɗe e goɗɗe ha ganden tonggen binden ɓayɗeɗen jogui GPS uji fof e fof ganden ko cohluɗen ko taw eɗen kalde ɓen noon piɓodirɗen mumen so jarani men hande so ɗum yeehi ha yonti ina wawi waɗede liste uji waɗa comme genre pétition walla ko way noon jaaden mbaɗen délégation kollen poɗɗen hollude ha ƴeewen ko jabuto men wona ɗum ko noon woni probléme politique Jeri hande waɗa ɓe tawton toon e terrain o kam ɓuuri won vitesse min kam noon mbawmi jagguirde mbin noon hen saji yon mbaɗen souligné manquement ji goɗɗi hen ɗi woni perguitte gonɗe hen ɗe pour min ɗi gummon ɗon ɗo nde leeli ha ɓurti par ce que vraiment so tawi président ina ara te oɗon gandi nden leader uji gonnoɗo département fof tawi jippimo e terrain o malgré minen yanoɓe es ligguey on heewi joni won mbaɗɗum ɗo souligné équipe wawa won tan équipe goto par ce que min personnellement biyewo yo ya réunion comment dirais je réunion protocole en réunion ji goɗɗi e goɗɗi so wiyama kadi yo andu ko kewi fete dondu walla wendu on c'est un peu compliqué fotani wawde wonte ɗum noon c'est à corriger pour prochainement heddi ko noon mbino ko heddi ko jagol mon ñanden ngol nde mbaɗɗon mobilisation nde garɗon ha dowtel nde jawɗon ha dimat tourno garɗon fana e manda ko lugere golomme nde assalamu aleykum bandiraɓe Samba Diallo mbiyetemi komi takkinaji hen jolofnaji hen ko arde seeɗa e wonde addude ɗo suggestion eyyi minne kadi mbiɗa jeyno e yanoɓe Jeri mi haala hen seeɗa ko gonɗa holi gonɗa min komi étudiant université Cheikh Anta Diop de Dakar faculté des sciences et techniques département biologie animale spécialisé parasitologie master 2 eyyi ko wiide ɓe kaali ɗo ko gueɗe seeɗa yen jiɗmi artu eyyi Youssou o haali fewde e CV kala ko mbawɗen ɗo wadde so tawi ala CV ene manque par ce que gueɗe ɗe wona ɗo woni rewidade mbaɗeɗen ɗo ko foti ko rewdede par ce que gueɗe ɗe goni ko Jeri o haali o wi waɗi wonɓe mawon hedde 400 personnes wotoɓe min kungel eyyi min waɗi Linguére 3 ans yiiɗon hotoɓe Jeri
oto ɓe jeeɗi ɓe nganndanɗa ɓe gotata par ce que neɗɗo taw dandinimo woni hen ko Tambacounda ɓen noon oɗon foti jippade e terrain he jam mbaɗoɓe recensé bindi toon ɓe gaddi noon par ce que won hen pellital maɓɓe mbimi ko toujours pellital maɓɓe fotani won hen gandal maɓɓe fotani ɗum par ce que ni joni recensement udditi mais ɓuuri ko hewɓe wonɓe jeeri hen bandiraɓe men ƴeggoɓe ɓe ɓe tinani ɗen gueɗe ɗum ko équipe foti ɗum darnade o haali kadi jagol men yaade président e mbiyet waɗi réussir e Amadou Sima hokkiɗo question e waɗi goppuɗo question pourquoi mbiɗen waɗi réussir fandare ɗen ko ɗon ko wonno waɗi réussir dow ɗo journée o cohlunoɗen ko yiidude président e jiide président ɗon mbiyen waɗi réussir kono fandare mawde nde ne heddi ene waɗi kadi ko nananmi ɗo seeɗa kadi mi famani ɗum ene ɗeesi wasde dejje hakkillam par ce que ɓe mbi eɗen mbaɗi élire monsieur le maire Aliou Bey à 90 walla 91%. An mbaɗɗa élire à 90 95%. On fotanima Aliou jeeri ndi wona mbiyen mbaɗi élire monsieur Aliou Bey